woni ne lebbi kewɗi yimɓe ɓe ne padanno holi jogorɗo wonde premier ministre du Sénégal. Hewɓe hakkillaji men gaddi Mimi Touré, won hen hakkillaji men gadduno ko Abdoulaye Daouda Diallo, wona hen hakkillaji men gaddi ko Ali Ngouille Ndiaye, wona hen hakkillaji men gaddi ko Idrissa Seck, wona hen hakkillaji men gaddi ko Pape Diop, won henne hakkillaji men ɗi puntani ɗumen ne tawno gadduno ko Amadou Ba. Président de la République Macky Sall de holli ene yona oɗo gorko, sabu e nder gouvernement Macky Sall o waɗi hen occupé postuji kewɗi. O woni hen directeur général des impôts et des domaines, o woni ministre de l'économie et des finances, o woni ministre de l'économie, des finances et du plan, o woni ministre des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Hande de ko postuji ɓurɗi ɗum ɗon towde ne tawno ko kanko woni premier ministre. Jiyanɗe kewɗe jalti hen, kono noon en garat firde e ɗemgal niiwal ngal caggal no waɗa nommé nde discours makko. Bandiraɓe, mboɗo jarna secrétaire général o. Caggal ɗum président de la république Macky Sall noddi kam hande e subaka he yiɗi mi ara e sara mum ngam mi wona premier ministre, ngam moƴƴere nde o yiɗani population Sénégal o mi jeye e yimɓe wallodiraɓe makko. Mboɗo yetta Allah ne feewi, mboɗo juula e nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Mboɗo yetta président de la république ngam confiance o ɓooyi. Mi woni directeur général des impôts et des domaines, mi woni ministre makko de l'économie et des finances, mi wonanimo ministre de l'économie et des finances et du plan, mi wonanimo ministre des affaires étrangères et des Sénégalais de l'extérieur. Mboɗo yettamo hen, mboɗo jarnamo hen, mboɗo ñaago Allah ko fawe doom ko hoolare nde o jogui e am min e gouvernement o, min gollanomo ko ɓurti jorto makko, ko gandanɗa wonata ko jencude e nder leydi ndi ne tawno ko ɗum woni ko président sohli. Ko mbimomi de mbiɗa anni ligganade mo e ligganade Sénégal e ñaagade Allah ko yiɗe e am ko e fandare nde leydi ndi jogue am, min mbawa gollade ɗum no min poti gollarade ɗum ni. Ko ɓuri jojjude président e oɗo saaha koko gandanɗa hoorema ko ɗum woni goƴa population o. Ko fewte banggue codgol, président ene yiɗi gouvernement o daro hen ko ɓuri yawde e yaccade. Ko fewte banggue sécurité, ko fewti kadi eɗe banggue koɗorɗe, e ko fewte banggue assainissement, eɗen gandi ndungu ngu hewɓe tampi hen, e ko fewte banggue jangde e formation professionnelle, sukaɓe ɓe mbawa hollede haɓe mbawa dañde golle ngam soɓe dañi meccal ɓe mbawa liggade. Fewte entrepreneuriat, ko fewte banggue golle, ɗum jeeya koye gueɗe ɓurɗe jojjude président de la république ɓuuri heñorade e nder oɗo saaha. Ɗum noon minen no gouvernement o emin jogui anniya wawde gollanade mo no yiɗɗi gollanere ni walla ne ɓurdi no yiɗiri ni. Min de woni anniyam ko wadde ɗum état droit, état mo gandanɗa hoorema fodde e jojjande aade fof taw ne wawa rende ɗum ne hannirta ni henna. Ɗum wonno ko jiɗmi yewtidde mon ko ɗum ɓenni mboɗo jarna leydi ndi fof. So Allah jaaɓi noon hakkude ɗo e 18h ma on gandu ne gouvernement o fof yarata so Allahu lamɗo jaaɓi. Noon tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe heeɗiɓe, hewɓe mbaɗi hen analyse uji kewɗi, e kono kadi won wiɓe wonde beele président de la république yiɗani wadde préparé Amadou Ba pour élection ngaji 2024, sabu wadde mo nommé Amadou Ba est ce que wona yiddemo hankanti tottide lefol laamu ngu ko ɗum woni o wone merade kanko président de la république. Ne tawno hande hewɓe ene piɓi wonde so tawi lomto président ene ƴeewe ene wawi tawede Amadou Ba, est ce que kanko ne wona ɗum woni ko faami. Ne tawno hewɓe jaggi wonde Amadou Ba ko gando, Amadou Ba ko gollotoɗo, Amadou Ba wona neɗɗo kewɗo piti piti, ne tawno ko golle mum golloto haala kono wona haala mum golloto golle. Ɗum noon jagge e clavier ji mon, goto e mon fof adda hen yiyande mum ne hannirta ni henna. Ne tawno so tawi neɗɗo woni e leydi, liberté d'expression ne woodi e nder leydi ndi, ɗum noon yo ƴeew ne leydi ndi yarate ni, kanko no adda hen haqqe haqqilantagal makko. So wiyama wonde duko labal arni ko joom pucci en, gandede e nder leydi ndi goto men fof ne jogui hen ndimago, ne tawno goto men fof ko citoyen. Bandiraɓe musidɓe, ko Titonde TV, kala noon ko jolata e nder leydi ndi ma Titonde jolnu ɗum e ɗemgal niiwal ngal. Ɗum noon mbaɗe partagé, mbaɗon abonné, mbaɗon like, ɗacconen commentaire uji mon. Kala kadi ko cohluɗon Titonde addana on, oɗon mbawi ɗum namdade. Allah e wonde moƴƴo, so tawi Allah hoddiri ma Titonde wat taƴenka bilanka addana on ko cohluɗon ko, ne tawno Titonde ko onon wonen ɗo. Windaɗo abonné ñoƴƴuɗon, to windaɗo abonné koko wojji ñoƴƴa, sa ñoƴƴi ñoƴƴa e cloche oɗo mbo kollumon mi.